bandiraɓe hoynade asman jarani posodirde nuletake asman ko ɓuuri curki sa curki jaygo sakkiles ceerno hammadou diallo mo guine konakiri are dow mon jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma ko kanko yaawi hen gondude e rafi gorago embo safra debbo mbo meeɗa dañde ɓesgu embo safra joguiɗo caɗele e laamu mbimi jokkodiri e o ganda joɗɗo gandal jiɗɗa ko udditare yawde mbimi jokkodire jiɗɗa ko ɓayde ha naniɗa hano hannirtu ni jokkodire jiilatoɗo kayitaji gam ɗangal mbimi jokkodire o ceerno ganda joɗɗo gandal jiɗɗa ko nooɓo mbimi jokkodire o ceernaji jiɗɗo ñibde e golle mum jokkodire aɗa liggo e nokku a yiɗa ummade e nokku o jokkodire ka tampinaɗo e golle ma jokkodire galle baɗɗo seyɗani mbimi yawno gam galle ma seero e seyɗani jokkodire o ganda joɗɗo gandal neɗɗo gonduɗo e caɗele hano hannirtu ni jokkodire o ceerno ɗaɓɓowo golle mbimi jokkodire aɗa jogui jeego aɗa yiɗi jeego yoya mbimi jokkodire o ceerno ganda joɗɗo gandal ceerno hammadou diallo mo guine konakiri mbatta ka plus 224 614 51 78 93 mbimi jehen guine konakiri en jeehi mboɗen toon to guine konakiri. On calminama yeeɓiyankoɓe Pindi Média woni yeeɓoɓe ayawo ngo télé o e heddotoɓe radio ngo on calminama salminago nede salminago teddugal caggal yettude Allah ko julde nulaɗo ɓurnaɗo windere yettude jignaɓe men e jignaɓe mumen sernaɓe men e sernaɓe mumen caggal ɗum ko yettude ɓe sababu men saabi ha ɗum ɗo daña Pindi Média daña waɗɓe hen jawdi mumen e doole mumen no doole mumen ponnote ala ko nimsi hen jeccitanaki ɗum miijo ngo ko miijo Daouda Dia kanko indi Pindi ɗi wi o wiye Pindi tawi min jiiɗo inde o wiye Pindi dental fulɓe ko noon waɗi Pindi dental fulɓe noon e jettimo kanko Daouda Dia e Harouna Dia e miñiraɓe mawnaɓe mabɓe wandiraɓe rewɓe yettude mo ganduɗa kañum woni Mouhamed Ndim baba kañum heddimi banggue nano musidɗo o noon pa o heedanno junggo ñaamu ko janoɗo Nouakchott kanko e Abou Sy lomtade lewlal communication e duuɓi 50 ɗi fedde ɓamtore pulaar Mauritanie mawnintino haade maayo wona keerol hakkude Sénégal Mauritanie ɓe jeehi yaadu yondu yandu wona ko fayida nde ɓe gummi noon kanko ko janngowo mbaddu o wi omo dognana hoore makko o wawi ha tiwa wonta o gomi o ɗaani o fini tan o bompila o tuuni oto faati ngaye mehe o faati ngaye mehe faati keɓe meera ko ɗum saabi en paddimo guila nane o wi o faati keɓe meera noon mi anda kalta hen est ce que o ñaamo yanti o aɗa andi kanko ni omo yitti tew joni ngaye meke noon kam arde ha tiwa won ko nokku safalɓe baydi jengen tigotuji mumen nanɗo Sadio Sow en nanɗo urto kadi o tourna manamo saren eyyi kadi jenno kanko watti leltude kanko yawanno nden ɗum woni ko mbiyatnomi aalinani mbimi pawoɗo de joni min gandunomi ko ala oto mi tardi kono joni ko gila o dañi oto ko joni kanko joni ɓuuri waw tardu ɗum noon en calminimo no fewi en calmini nagal yeɓoyankoɓe Pindi TV kamɓe kala e kuuɓal ɗon mbawi wonde e dunde baba Adama nde kala en calminiɓe en juurimaɓe en calmini bandiraɓe men heɗortoɓe men à travers radio ji communautaire ɗe calminten juurɗen ɓe jettenɓe kamɓe e darde mabɓe en tawno ndeɗo yewtere ɓe gona hen caggal so Allah e mbaɗa hen golle baɗɗe fayida so tawi ɓe keɗima ha paari ɓe mbaɗat ɗum lecture mbaɗat ɗum ko yete ko mbattat ɗum format MP3 wawde wattude ɗum e radio ji he bandiraɓe ɓe bandiraɓe ɓe beele mbawa ɗum heɗade à travers radio ji dowriji ɗi ko noonne ha e wonɓe baale WhatsApp ɓe bandiraɓe kamɓe kala vraiment koɓe nanggui yewtere nde no fewi ɓe keeɗo kamɓene ɓe mbawa artude hen e ƴewde ko dogata e leydi ndi ko wona ɗum ko ñagade hande eɗen gandi ko ɓoyata ko ma Sénégal hawru e leydi France ñaguima Allah nde Allah hokkata en polgu eɗen malnoro kadi ndeɗo jonde sibu kalde mataw jooɗiɗen ɗo henna eɗen so tawi Sénégal ne jogori wadde fukku koyngel Allah ne heewi hokkude ɗum ko yete ko polgu hande kadi en mbi yo wano wayatno yo lan 2002 artu bandum nde Allah waɗanta hen polgu nde tawno eɗen gandi hakkude men e leydi France ma wonan en damal beele wawde webtitande en dendagal woɗɓe ɓe kawraten ɓe wala ɗum noon en duwonimomo en duwnima ko baɗo no Bruno Metsu hande kadi so tawi Sénégal dañi polgu ma ɗum wonanmo hommage walla un vibrant hommage
e dendagal ɓe ganduɗa ko tawtoronoɓe hande ɓe ganduɗa ngala e dow leydi ndi mawɗo Abou Diop. a jarama Mohamed Ndim en calmi bandaɓe foof ko adi fof e nelɗi duwaw faade bandiraɓe men guynaɓe dendagal commune mo Bokke Jalluɓe arrondissement mo Salde e département Podor foof jaltugol aduna ɓiye men baaɗi men mbiyetenoɗo Oumar Keɓe ko ɓi Aboubacar Keɓe Abou Assel wondude Dieynaba Keɓe en neldiɓe duwaw kamɓe kala ha tente jiguinaɗo men Abou Dieynaba Keɓe e mayen guuma en Fama en Aissata en kamɓe fof e neldiɓe duwaw kanko Oumar Keɓe ɓimen jaaɗo yo Allah yirmamo yafoma harnamo aljanna nguy foof neldama duwaw e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yo Allah wattan fawtorde makko yo en ɓooy sakkanademo e downademo Allah hokka en no muñirɗen ko wona ɗum ko salminde ceerno Hamady Diallo eɗen jarnomo no kewmi wiide ni nde gandal gasi e men nde nden teddugal gasi e meɗen leñol meɗen guila jeeri noon ha dande maayi ma mbaten émission mawɗo mboɗo haalde denɗam goto mbaɗon denɗam Mamoudel en walla adde en goto fof nde fiiɗo becce komi tanum kaari komi jaltaɓe tanam jagguinono neyi ɗum tanam ɓe mbiya resino ngaabu walla resino yeehe nder maayo kono nde jeygue dilli hakkude worgo nde jomumen kaɗama memde ndiyam wadde ɗum ma ƴewta ɗum kanko Hamady Diallo dañdemo jooɗade Guinée jeeyademo e meɗen haɗede jooɗade wiya jottako ɗo kominen jeeyi ɗo wiya komi jotto ɗo ɓe kolla gandal hadde jomum holla gandal jooɗo ha hande ha bandiraɓe men hewɓe mbattiya toon yimɓe heeɓe namdanima eɗen nawanamo kanko Hamady Diallo yo Allah nurɗen gandal ngal Allah ɓeyda mbawkaji ɗi en jettimo en jarnimamamo en jetti ceerno Samba Gagnado Abdoul Hamme en jarnima ɗum en jetti ceerno Amadou Ndongo mo ganduɗa ko ganda joɗɗo gandal ceerno Alassane Sall en jetti ceerno Mamadou Bassir Sall wondude Bocar Ndiaye e mo ganduɗa ko Souleymani Déme baba hande yewta men ko ni sifoto e toɓɓe tati toɓɓe adande nde hay goto humpani ɗum batu mbaɗannongu ñanden ponnongu wadde e gardugol Aminata Mbengue Ndiaye gonɗo hoorejo walla koolaɗo kuuɓal landa PS coow bannoɗo heen o PS ko landa mo ganduɗa guila 1947 48 guila Senghor e Lamine Gueye no ndendi ha ceerti caggal mum Senghor e wondiɓe muɗum cosi landa mumen mo ganduɗa kañum woni BDS caggal mum cosi landaji goɗɗi sosi landa biyeteɗo IPS sosi ha wonti PS ha wawi laamade caɗele ne keewi e on saaha kono wonɗo hanno Senghor laami 60 ha 30 décembre 1980 woni duuɓi nogas Abdou Diouf ƴetti nden ha l'an 2000 waɗi duuɓi nogas ko adinde Abdou Diouf ina yaaha waɗi Congo e kono jingantuno ko Ousmane Tanor Dieng yalla yima ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna Djibo Ka e wondi mum cali ha yo e kos Congo e waɗa to galle laamogo parti socialiste Colobane ɗo wiya ko Congo e sans débat Abdou Diouf wi ko haalte ko yo haale so gasi ala fawde hen kongi ala walla ala fuse Djibo Ka fetti yalti luɓoyi respicé Talla Sylla dañi député ji 17 hade mo wadde URD caggal muɗum Moustapha Niasse jalti caggal mum ɓe jalti baba wadde ɗaminano ko oɗo kongoyegel nden Aminata Mbengue Ndiaye woni koolaɗo kuuɓal mawni natti sellude ene jogori tottide kono honkama yogas hakkude makko Serigne Mbaye Thiam e mo ganduɗa kañum woni Aline Ndoye kongoye mabɓe ñanden ko piidiral ƴattodiral jaygue huɓɓi lacrymogène waɗa toɓɓere ɗimande kalten ko goko to e welde ɗiggude weeli mbude kare weeli laamade laamtowo hono ceerno Alassane Sall ɗo jagguno o woppani ɗo wonde ASER ko 37 milliards ñamaɗo nannaɗo fotani nadde omo rewide omo haala omo wulla omo teeli guijilli telde hatta ɗaɗi mum haadde ha bandiraɓe heeɓe tawtumo hen waɓe no Abdou Nguere woɗɓe waɓe noon kono mbiyen o dañi fartange hebde kayitaji toon to laamogo leydi Espagne ha andama banque ɗe ko moftano toon holno yaltinira holto faana beele yeeyi koɗo fonno yaade walla ala ngal taɓal ma en kaalen caggal conférence makko de presse kono noon eɗen gandi emo ganduɗa kañum jogui brigade de recherche noddimo kanko ceerno Alassane Sall yo hollu ɗumen kayitaji ɗi o wiiɗi Allah andi ko jogori haalde hen eɗen cakkitoro omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko gardiɗo suudu sarɗiji meɗen kewnoɗo haalde yiiɗa juɓɓude tubakoɓe sohlani ñamale FMI yiiɗa caktirɗe mabɓe kono o jaɓɓama e radio France international RFI o jaɓɓama e France 24 ma en kaala hen baba konngol ma e ɗeɗo toɓɓe ha tengte toɓɓe arene nde
mawɗo haali e caɗele ɗe ngannduɗaa ko parti socialiste wonande kamɓe mbiyata PS haali jooni e to baŋnge historique wonande PS gilay 96 nomination mo ngannduɗaa ko Ousmane Tanor Dieng nde Abdou Diouf suɓi ɗum yi wonande ko kañum woni secrétaire national te ko nomination mo ngannduɗaa ko sans débat nde ɓe mbiyata congrès sans débat de 1996 hitande ujunere capanɗe jeenayyi e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeegom eɗen nganndi ɗum ɗon ne kadi ko ɗum histoire no feewi sibi waɗi no haala no feewi nden kamɓe ɓe ngannduɗaa ko tenaji jaale mawɗe gonnoɗo e parti o ko nden ɓe mbiyatno ko ɓe jalkituno wonande ko nomination mo ngannduɗaa ko vote mo ngannduɗaa ko wona vote démocratique ɗum saabino caɗele ɗe gonnoɗo hen ɗe caɗele ɗe ngannduɗaa mbaɗi a haali joni ha 98 mo ngannduɗaa ko Djibo Leydi Ka kañum ne yalti parti o waɗi fissuré te aussi doole maɓɓe no feewi caggal élection ji législative nde o yeehi hawo dañi majorité bon o dañi abbo e 17 somi juuman toon to assemblée nationale e sous la bannière de Talla Sylla hitande fawti hen 99 kanko Moustapha Niass kanko no yalti o waɗoy AFP kanko ne 99 o yalti parti socialiste nden kadi mboɗo sikki mboɗo sedda yimɓe ne ciftoro walla renɓe histoire to baŋnge politique on saaha enen nganndi Moustapha Niass kañum ne nde yalti nde heedi baŋnge kanko Djibo Leydi Ka heedi baŋnge AFP URD kañum e AFP ɓe ussi no feewi doole parti socialiste ɗum addi ciɗo ni en 2000 nde Abdou Diouf yaadi Ablaye Wade kañum ne gagni parti o eɗen nganndi gilay nden ko caɗele no feewi caɗele ɗe ngannduɗaa ko hareji caɗele to baŋnge congrès ji caɗele to baŋnge wonande yidde wadde reconquérir on saha kadi nde ɓe jiiɗi kanko Ousmane Tanor Dieng yo wat ko yiyete ko wat nde goɗɗo ƴettata parti o caɗele ɗe ngannduɗaa ko hakkunde makko e Robert Sagna Souti Saren e ko way noon en 2014 aussi en jii hakkunde nde o waɗa reconduire encore ɗum adduno probléme kanko maître Aissata Tall Sall salademo wonande yiide wonande to baŋnge contestation mbo jogii fewde e wadde reconduire on mo ngannduɗaa ko Ousmane Tanor Dieng e parti socialiste en 2017 kankone ko nden o yalti o waɗi créé o sosilande makko waɗi ko yiyete ko Oser l'avenir en 2016 woni kadi haare hakkunde kanko mo ngannduɗaa ko Ousmane Tanor Dieng e Halifa Ababacar Sall donc ɗum ɗon ko probléme nden Halifa Ababacar Sall ene jogii kadi sukaaɓe ɓe ngannduɗaa ko dariiɓe no feewi hayso tawii ko wonnooɓe parti o waaɓe no Barthélémy Diasen e ko way noon ne ngonde mumen en 2016 caɗeele kadi ɗe ngannduɗaa ko référendum en 2016 en jii caɗeele ɗe ngannduɗaa ko wannode haare toon to Colobane to maison du parti no ɓe mbiyatno ɗum ɗo fof ko des probléme ɗe ngannduɗaa parti socialiste nana daña ɗum kono noon hade ɗon de 2007 en 2012 élection fof kanko Tanor Dieng o yahat vraiment o gagnata ko ha watti yimɓe mbiya wonande changé oɗo ɓanndu ndu welani o wona neɗɗo mo ngannduɗaa ko gagnotoɗo to baŋnge leydi ndi donc eɗen nganndi haala ka heewino en 2012 nde ɓe jeehi deuxiéme tour Macky Sall kañum e Ablaye Wade on sahaa ɓe mbaɗi alliance ɓe jeehi to Benno Bokk Yakar gila nden noon ɓe mbatti hankadi vraiment ɓe caayi no feewi e Benno Bokk Yakar nden ko ɓuri ko heewde to baŋnge yogay landaji walla yogay jaale e parti socialiste en jii tawti Macky Sall haa won heen tottade poste ministériel ko wayno Serigne Mbaye Thiam en ɓe keewi ɓe totta poste uji to baŋnge direction ji e ko way noon wadde gile nden en jii eɓe caayi ko ɗum saabi ni caɗeele ɗe ɓe donkatno wadde congrès ji e ko way noon beele parti o arta wonta parti socialiste no andorono ni beele wattude yaade élection ji e ko way noon ɗum ɗon ronkama ha juillet 2019 nde kanko omo ngannduɗaa ko Tanor Dieng nde o sanki ɓe tottiti par intérim kanko Aminata Mbengue Ndiaye
o jokti parti o eɗen jii kadi ko nden kadi crise o jokki hakkunde Aminata Mbengue Ndiaye kañum e omo ganduɗa ko Serigne Mbaye Thiam caɗele ɗe ganduɗa ko baɗode hen beele wadde congrès beele ɓe mbatta yaade élection ji e ko way noon ko ɗum saabi ni ɓe coosi hen ko yiyete ko dundalat parti socialiste beele wurtinde parti socialiste wadde kamɓe ɓe nangi parti socialiste koko maayi donc waɗi des camps ko maayi walla koko faɗɗi tan koko maayi tan so tawi tan ko haalde gonga kay bababo enen gandi kam hande oɗo saaha parti socialiste koko maayi ɗum kam ko nduno ñanden ko e kongoye mabɓe o keewal yimɓe gandungal ngal ha coow waɗi ɓe mbi yimɓe alindoy e mo ganduɗa Serigne Mbaye Thiam natta beele wonano Aminata Mbengue Ndiaye taw ne jogui mofandu hade natti wawde womo gembino gam yiɗe lamin eyyi ko ɗum saabi dundalat parti socialiste sibo hande en kaali eɗen gandi hande kanko Aminata Mbengue Ndiaye o sellani en jii bon caggal nde o tottono conseil économique social et environnemental caggal nde kanko Bassirou Diomaye nde o fusi ɗum nde o yehi toon to CICES en jii kanko Aminata investir makko o ari en jii vraiment a tawat o wona karɗo cellal no fewi Farba Ngom nde accita o ari galle mum sa yimo aɗa andi o wona karɗo cellal no fewi wadde hande parti ji ɗi koɓe mbiyata ko alternance générationnel ene foti wadde ko même le cas e sa ƴeewi ko wayno kayno PDS wawa wonde neɗɗo goto tan o nanga parti o nanga ɗum en otage o haaju makko humtata ko woppata parti ko wayno joni PDS sa ƴeewi caɗele mum ko yimɓe ɗiɗo walla mbiya neɗɗo goto ko Karim Wade e bamum kañum joni Ablaye Wade ko kañum waɗa secrétaire général Karim Wade ko kañum ɓe jiiɗi yo ardo parti nana Qatar ha joni ronkama yo artata parti PDS tellement que ne jogui ha joni yimɓe ɓe ganduɗa vraiment sa ƴeewi ko mbiyata ko famille libéral nde tawi toon yimɓe cadre uji ɗi ganduɗa walla ne tawi toon leader aji ɗi ganduɗa hande so tawi ɓe jeehi élection ji ma won koɓe dañi mais malheureusement parti ji ɗi ɓe ƴeewa tan ko neɗɗo goto ɓe mbiya aha ko an jogui sa ƴeewi joni parti socialiste ko wayno Aliou Ndoye ko wayno Serigne Mbaye Thiam e woɗɓe nan toon mais ko hande baɗon Aminata Mbengue Ndiaye ko gonga yimɓe fof ne gandi darde mum nde darino kono mawni kadi sellani wadde poɗɗa ko tottudde parti o heddi noon malheur o ko eɗen gandi ko wayni totino yeru ko wayno Cameroun sa ƴeewi ko wayno Paul Biya hande guilay no foti duuɓi nana e laamu leydi ronkama yo accu wona kañum kono ko satiɓe ɗum ɓe privilége uji ɗi dañata ɗi ko muccatuji ɗi ɓe dañata ɗi ko ɗum waɗata ɓe gemba joomum ɓe mbiya a yahata nde tawno so jomum yeehi naworta ko gueɗe mabɓe ganduɗa ko ɗum ɗo ko ɗum bien ji mabɓe e ko way noon parti socialiste hande ko noon sifori kono min cikkumi hande so tawi ɓe ƴeewi sa waɗat lecture politique Sénégal no waɗiri ni décennie u ɓe gandata alay sago parti socialiste o ɓe ƴeewat sukaɓe ɓe gardina ɗumen hay so tawi kamɓe mawɓe ɓe ɓe keeda caggal wawde wallude ɗumen e conseil aji wawde tawno mbiyata ko won ko mawɗo yiya ko suka yiyata cikkumi ko ɗum foti wonde darde Aminata Mbengue Ndiaye kono wona kay darade yiide wonande ha joni ene jokki gardugol parti socialiste ko ɗum saabi ha joni parti socialiste koko maayi mawɗo Abou parti socialiste kam kala biɗen wuuri vraiment mboɗo sikki tawata ko ƴeewani dawrugol politique du Sénégal no yarata Abou Gaye wiyano wuuri o wi kam parti socialiste wurani parti socialiste wurani hawa ma en kalde makko sen garti to banggue juɓɓudi gondi so tawi golɗo ɓe mbaɗani Ablaye Wilane mo ganduɗa kañum jogui konngol mabɓe min nanani haalande mum luggiɗinade e yañade holɗo caɗele ɗe gummoyi so tawi ɓe donki wadde ngolɗo lawol ha bomboji lakkirimo sen jani fof waɗi noɓe certi joni addamini mabɓe jotto ɓe kesdatina walla ala mataw ko yiyata ɓoy tan gol fo yaa banggue mum eyyi ko ɗum foti wonde so Allah par ce que aɗa andi parti ene jogui ko yiyete ko parti ne waɗi statut parti ne jogui règlement intérieur parti ene jogui ɗum ɗon waɗi kuule e dosɗe no fewi ene waɗi ko ɓe mbiyata ko structuration mo ganduɗa ko ɗum waɗata régir parti social walla parti politique mboɗo sikki hande oɗo probléme baɗɗo toon to Colobane ñande samedi nde ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen caabi ɗum ko gonga ene poti nawedde commission de discipline parti mabɓe ko kamɓe gandi no ɓe deglirta kono noon koɓe fotɓe par ce que parti ana waɗi saaha foof nde poɗɗon rendude
mbaɗon animation ji mon politique mbaɗon jewte mon politique ƴewon actualité o no yarata holko wonata des perspectives wonande kuccande mon to banggue heɓanade o saaha mo gonɗen paɗen koye sumgoji élection ji local so mama ɗon koye wala élection ji maire uji ɗi e ko way noon donc alay saago kamɓene ɓe ganda hol darde nde poti darade so tawi eɓe jogori yaade ko yiyete ko élection ji wadde alay saago kanko Aminata Mbengue Ndiaye so tawi kay koye démocratique parti o ni woodi foti ko jooɗade ɓe mbaɗa congrès so tawi woteji jeehi ɓurɗo hen hewdidade fof ko kañum ardoto parti o kono hande hay so tawi ɗum noon to banggue ko mbiyata ko élégance so tawi tan ko gonga hande Aminata Mbengue Ndiaye hokkani ɗum ha jooɗi ardade parti o hay so tawi ko tottitto parti o ƴeewa neɗɗo mo hooli so tawi ko kanko ɓuuri doole kay o ardino ɗum parti o waɗano Mouhamed Bouna bon kañumne ko ma sanki peut être nde parti o ƴeewi goɗɗo artini ɗum fo e wadi noon hande parti ji men woren goppen tan ha neɗɗo ara e kombol mayde so Allah ndere doora tottude parti ene hersini kadi ene yurmini so Allah e Afrique mawɗo Abou a jarama ɗon famnima jiɗɗen wiide ko beele namdal cakkital to banggue parti socialiste hande o beele fotani waɓeno Amadou Sarr e mbaɗi ewnago mo ganduɗa ko junggo ñaamu Ousmane Tanor Dieng wonno ganduɗo parti o ha won secrétaire général département mo Podor e woɓɓe waɓe noon eɗen ñaguinde ɓe garɗo ɓe kaala woda koɓe pamni en hen cikkuɗa hade ɗum ɗo ngol ɗo noddugol sooyi hande o holno cikkuɗa mi jogori jottoyade ko ɗum kay woni caɗele ɗe kay ko kamɓe mawɓe ɓe mawɗo Abou caɗele ɗe ko kamɓe mawɓe aɗanni mbiɗen so tawi parti no lelirto ni e caɗele baɗɗe ɗe ene moƴƴuno ɓe mbaɗa communiqué mabɓe e parti o ɓe jotto ƴeewe caɗele ɗe ko goni baɗɗo hen toor anda holko foti wonde darde mum holko foti wonde peed mum e ko way noon kono parti o jooɗo o wurta sibu sa ayi hen sahaji kadi Seydi Mbaye Thiam ko wayata ko gonga hay so tawi en tawtoyani mum kono parti fota tan jooɗade waɗata manifestation ji politique ala information ala haydara tan parti te surtout hande eɗen gandi parti socialiste ko parti ɓoyɗo e nder dunde Afrique kadi wona tan e Sénégal hande sa ƴeewi leyɗele kewɗe parti o nan toon par ce que mi haali gila SOFIE ko section française ouvrière ko nandi hen voilà haɓe puusi gila 48 47 48 haɓe gontoye BDS ɓe gontoye IPS ɓe gontoye PS ko parti ɓoyɗo hande wonɓe jeyatani mbaɗa politique ha a tawat ɗum ko barke PS parti socialiste rufe mumen wonɓe jeyatani daari to banggue darde mumen to banggue dawrugol to banggue karallagal e ñeñagal wawde politique a tawat ɓeɗo ɓe jalti koye parti socialiste ɓurɗo hen famɗude mataw mbiyama ko Barthélémy Dias wadde parti baɗo noon beelen foti yeɓede tan ha bona cikkumi ko so tawi ko gonga kamɓe fof e poti joɗade ɓe mbaɗa mobilisation ala o wondi koye Aminata Mbengue Ndiaye o wondi koye Aliou Ndoye o wondi koye Serigne Mbaye Thiam surtout kamɓe les jeunes yoɓe daro ɓe mbaɗa réorganiser parti o ɓe jooɗo ɓe mbaɗa vote uji démocratique ɓe mbaɗa congrès mabɓe ɓe tottira information ɓe ƴeewa kala ko foti ko waɗede ɓe mbaɗa mise à jour ɓe kesɗitina parti o mboɗo sikku ɗum tan foti ɓe mbasa woppide tan e Aminata Mbengue Ndiaye kañum mawni anda woppidde tan ɓe ndewa e mum min noddiɗo Ibba Kane Ibba Aboubacry Kodde Binta Sintane Alpha Siré so tawi oɗo landa haalama ma en garta ñande wonde so wuuri hawo darima Allah ne wela wiyoɓe mbimi ne jaa hen gila e IGOAF nde Aboubacry Kane ardi ɗum kala koɓe dañoga e bawol eɓe kaɓa e Lamine Gueye Aboubacry Kane ko kañum haɓa hen dande maayo gila Podor ha Matam ha dañi ko dañi ko noon Ibba Kane en sukaɓe wonɓe toon ɓe hotoɓe gaccira yimɓeɓe ko kamɓe jeeyi PS min ndene min pamɗi gura amen sa ƴeewi tendance uji ɗi ko ɗiɗi kono ɓurno toon hewde doole ko parti socialiste ene voilà firtono hen ko PDS mi salmini baba Hamidou Djebel Gaye kañum dara wonatno toon parti socialiste ɗo fonde gandi ɗo ko neɗɗo darinoɗo e parti o nden vraiment hakkude makko e Aissata Tall Sall ko kañum wonatnoɓe département de Podor e ko way noon ko parti cañudi vraiment cañinoɗo no fewi joguiɗo structuration mum mo ganduɗa to banggue hiérarchie o kadi beele ɗum ɗon hande ne foti woppede yeeɓe maaya cikkumi fota wonde e poti sukaɓe e daro vraiment ɓe kepta parti o e juuɗe mabɓe a jaama naɗo kallagal men no hannirta ni Djiby Dieng e wonde Moumou Kanel Ali Fall woni mo on to o eɗen gonde miñiraɓe men ɗiɗo
almuɓe janngoɓe jeeyaɓe MEF mouvement élève étudiant fulɓe to duɗal Amadou Mokhtar Mbow ngal jamñaajo caggal teddugal ngal ɓe teddini hen eɗen jetta ɓe eɗen jaranoɓe addi jokkudel hakkunde men e galle o koɓe arɓe ɗo heblede ina hen Mamadou Abdoul Bokum ɗo Kanel ɗo jeeya omo wondi ɓiɗɗo bandiraɗo debbo Aissata Guisse ɗo hoore fon ɗo jeeya en jettiɓe en jarnimamaɓe baba paɗen koye ceerno Alassane Sall AGR en kalino nane AGR ɓooyi woyede eɓɓoji ɗi mbaɗama gila pastel so a yettade nde Jean Michel ardi nde en nani cowo gonnoɗo hen Ousmane Tanor Dieng jamñajo jagge jungo makko wi ma Ousmane Sonko e leya fum en kaali Ousmane uji ko Ousmane Sonko jinmi wiide wi hay hunde o ƴettani hay hunde o nawani hen manam ala ko dirtini ceerno Alassane Dieng jaggano ɗo ene woni goto guijile ha telde hatta ɗaɗi mum haadde ha woɗɓe janti hen waɓen Abdou Nguer natina mballa ɗum elle o taaɓima taaɓal kesal ngam yaade toon to Espagne heɓde kayitaji laamu Espagne banque o 37 milliards o ko fuɗɗa heɓede ko nawa e leyɗele goɗɗe eko naati waɗi hen conférence de presse nden waɗi o gayni brigade de recherche namdimo yo addu kayitaji ɗi hol yiyande ma e ɗum hade noon won ceɗɗo goto biiɗo so tawi ko lamtoro kañum ko ceɗɗo jeeya ko boosoya haalata kono ma gawlo mum haala hol kañum ko jogoɗo nadde e yewtere fande sallallah ɗo jaaɓi on ko dikkiɗomo walla ala on ko jeɓɗo ko waɗata ko d'accord ina holla kala ɗo lamto en mbanno ko way noon kañum ko sabɓe jatata caggal ko ceɗɗo jeeyo jeeya ko ciloñ e ballal Aliou Dia mani gara makko joni ko gawlo makko natata haala holi kanko eyyi mawɗo Abou ceerno Alassane Sall de so Allah waɗi darde mum sibo eɗen o hokki en hay so tawi eɗen goyatno jogade haami no fewi e NIMS e oɗo 15e législature kono ma yi toon keele ɗe ganduɗa ma taw wona foof bondi so tawi a ƴeewi darde ceerno Alassane Sall darde maître Aissata Tall Sall présidente groupement parlementaire mbo Takku Wallu aɓen Abdou Mbow en Tafsir Thio en Pape Djibril Fall en a tawat ha joni ne waɗi yimɓe so Allah ana dari te darde mumen ne hokki tigui wonande ko ni foti wonde darde ko yete ko sardiyanke député kanko noon o waɗi darde makko ko foti wadde sibo en ji oɗo dossier ko scandale mo ganduɗa hono makko ala te mboɗo sikki oɗo manda mbo Bassirou Diomaye ene jeeya e scandale uji ɓurɗi mawnude no fewi e oɗo manda kadi ko hulɓini hen ko tan ko ardunoɓe yiide jubjubol jubanti kañumen kala ko fatuno e wonande gueɗe leydi ndi ɗum ɗo ko ɗum jeeyi leydi ndi ɓe jeeɓata hay goto ene dirtina ɗum e gueɗe ɗe ganduɗa ko nébuleuse taw kamɓe ɓe daraki hen wawde huccodirde joomum malheureusement ƴeew lenteur mo ɗum ƴetti toon to pôle judiciaire financier kanko ceerno Alassane Sall en jii to guilay section de recherche guilay ala foof ɗo yahani beele enquête aji yo mbaɗe par rapport e oɗo dossier d' abord eɗen gandi projet o foof wonande AEPO EPC mbo Espagne emo leydi Sénégal guilay fuɗo en mbaɗino ɗo yewtere guilay nde ɓe kuyti ɓe jinno ittude hen on ɓe ganduɗa ko AEPO EPC mbo leydi Sénégal ARCOP woni autorité de régulation de la commande publique ARCOP kañum ɗe hartiɓe hen hollitiɓe darde nde oɗo entreprise mbo leydi Sénégal dari hen en ji gila dossier o no tourniri ni lenteur mo ƴetti o d' abord eɗen gandi copré ƴe ko 91 milliards wonande caɓanɗe jeenayyi e goho milliards pawɗi temedde jeetati million ɓe ƴitti hen premier ko yiyete ko tranche wonande caɓantati e jeeɗiɗi milliards ɗum ɗon ko ma wonoy hedde 40% to banggue l' exécution du projet beele wawde wadde électrifié ko abbi e ujunere e temedde 1460 hedde ujunere e temedde nayyi eko fawi village ko ɗum ɓe ponno wadde jeygue e dowri ndi en jii oɗo 37 milliards guilo ita ha joni ɓe mbawa yiidemo ngoɗo wuuro e ngoɗo wuuro ko ngoɗo wuuro ɗiɗo min kubbi tawi ɗum ɗo koye 37 milliards momin mbaɗi levé o donc en jii ceerno kono ha joni ɓe mbawa yiide hen ngoɗo wuuro so wona heccanki en jii Jean Michel Sène nde waɗi posté haali to banggue Sénégal oriental to e to banggue Fatick ɗo ene mataw won guure seeɗa ɗe o yi wonande ɗum kadi jeeya koye programme o kono hay ɗum
won woɓɓe jaltimi mbi wonande on programme jeeyaka e oɗo programme mo azero jaɓaɗa tajjema mi sifto yakkude Abdoulaye Wade e Abdou Diouf monsieur Foas e madame Moulin voilà Abdoulaye Wade wi koɓe mbi ɗum gasi ɗo e Foas uji e machine ngaji ko o wi mataw Abdou Diouf e awte Foas uji nato e leydi Mali tinani nato e Guinée nato e leydi Mauritanie kono wona Sénégal ko non aɗa andi kadi hen saji ko ɗum ɗon hen saji sen ndenaki kamɓe to banggue kamɓe politicien ji tan ɓe biftoto en aɗa andi laamu ko continuité kanko AGR nde o ari wonɓe o tawi ɗo nde ɓe o tawi ɗo ɓe kañumen won programme uji mumen ɓe lelnuno Baba Diallo wala ko ono lomti jonnon on e programme uji mum won village uji ɗi o yano o yi wonande ɗum ɗo jeeya koye on programme eywa yo ƴeewe beele on ɗiɗon village uji jeeya koye programme makko walla koye programme mo ganduɗa o tawi ɗum ɗo donc ɗum ɗon foof nan ɗon jaafuɗon village uji fof fono huɓɓude ko ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayyi village woni 1740 village ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe village wuro ɗum fonno waɗede courant joni en jii probléme aji baɗɗo hen lenteur baɗɗo hen o soupçon ji baɗɗi hen ndi kanko ceerno Alassane Sall o yeehi ha toon to Espagne o jokkodiri e banque Santander wonande ha o yeehi ha to banggue wonande ñawoje ɓurɗe towde to banggue leydi Espagne ko ɓen ni jabtimo ha tottimo liste exhaustive mo ganduɗa ko o waɗi révélation ji makko ɗi o haali to banggue wonande sa ƴeewi to banggue virement ji baɗaɗi e sous région ɗi donc ay en jii haalis o no par ce que wodi hen leyɗele ɗe o haali ko Égypte en Côte d'Ivoire en Niger en partout ha toon to Espagne e compte uji goɗɗi ɗi ganduɗa waɗi des Swift e ko way noon wadde a famat beele ɗum ɗo fayi ha joni koye golle ɗe walla ala ko fayi ko fayi Égypte eɗen gandi wonko pamɗen seeɗa en 2012 walla e laamu Abdoulaye Wade mboɗo sikki Sénégal naɓe heewɓe gandi ko yiyete ko Panama Papers wonande banque aji ɗi ganduɗa aɗa wawi wujjude ngaalu ƴettude ngaalu dirtina ɗum nawa toon to ɗe ganduɗa ko banque uji ɗi ganduɗa so tawi jeehi toon hankkadi ene jogui des compte bancaire surtout hayso ko leydi Sénégal koɓe mbiyata ko secret bancaire neɗɗo o mo jogui ko yiyete ko confidentialité mo ganduɗa a wawa arde tan wawde holkisade oɗo hol kanko hoko way noon e ko way noon heddi noon laamu kañum ana jogui darde ne foti darade hen beele hande yontani leydi Sénégal ɓe coso ko yiyete ko commission rogatoire beele ɓe jaaha ɓe mbaɗa dépêché une délégation yaha toon to leydi Espagne wawa joddade autorité ji wawa joddade ɓen ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe adiɓe joguiɓe ñawoje ɗe beele ɓe ƴeewa sibu ko ɓuuri ko hen hamnade kadi mboɗo sikki haala ka c'est simple hunde nde ko projet te eɗen gandi ko ñamade leydi Sénégal koko yoptata ɗum ɓe ƴetti capanɗe 3.7 milliards yimɓe jeeyani village uji ɗi ko golla ko holɗo kalis o naati mboɗo sikki ɗum tan foti wonde namdal ngal holɗo kalis o nabti kono laamu ngu ha joni jogui hattan wawde rewindade kadi so tawi kanko o mo ganduɗa ko ceerno Alassane Sall liste mo haali o to banggue circuit bancaire baɗɗo o laamu ngu ene jogui hattane doole nelde guilay ko way nulaɓe mum agent judiciaire de l'état e woɗɓe nanɗo ministre des finances et du budget kañumen e ko way noon kamɓe kala e mbawi wadde goomu commission rogatoire waɗe ɓe jaaha toon to leyɗele ɗe ɓe ƴeewa banque uji ɗi ɓe ganda ko holone holon par ce que eɗen gandi min so tawi mi dirtini copreji mboɗo yiɗi tottude ɗum mawɗo Abou ko 2 milliards mi waɗata ɗum directement e compte makko bancaire alay saago woɗa ɗon dirtinmi ɗum woda ƴettanɗemi ɗum waɗa koɓe mbiyata ko eɗen gandi to banggue kalis o wostade ɗum e ko way noon arta ga hen e compte uji virement ji mbaɗi e ko way noon beele kalis o lawƴe o arta e compte donc yimɓe ene gandi no yarata ɗum ɗonne kadi laamu ngu so darima tan ne wawi andude waɗa identifié ɓen ɓe ganduɗa ko compte uji ɗi naati jawdi ndi arti e juuɗe mumen e ko way noon laamu ngu so welama ne wawi heddi ko lenteur baɗɗo hen o foof malheureusement ko ɓen ɓe ganduɗa hande ko ñawoje leydi men ko kañumen daari mbiyami mataw darde ponno darade hen nde ɓe ƴetta dossier o sérieux ko ɗum woni koɓe daraki hen hande sa ƴeewi darde joni yafuɗa haɗewe brigade de recherche noddi ceerno Alassane yo addanu kayitaji ɗi cikkuɗa soɓe keeɓi kayitaji ɗi ɓe darata ko hen ɗum ɗon ko ceerno Alassane dalnere dari nde
Ceerno Alassane Sall tan wonde ɗum tan citoyen tan mi yiyata ni ko citoyen simple yaade ha toon ha dari heɓi koɓe keeɓi ko kamɓe soɓe darinoma nden darde mabɓe ɓuuri ɗum ene fonno wawde nattuɓe hen balla Ceerno Alassane guila adana non hayso Ceerno Alassane non kamɓe ponno hen darade hande ɓen ɓe ganduɗa ko pôle judiciaire financier ñawoje leydi men ɓe ganduɗa ko des institution ji nan ɗo ko kañumen ponno darade nde darde ɓe beela ɓe gaddoya oɗo ɗeɗo koppareje ɓe ganda holɗo ɗo naati par ce que hande président de la république kañum ɓuuri en jogade information par rapport e oɗo dossier mais kono malheureusement ha joni en jiyani beele kanko Jean Michel Sène o fotani wadde démissionné walla o itte waɗe limogé o wonayi à la disposition de la justice beele janggo e jaam sibu ɗo joni haala ka eɓene eggino ɗum ɓe gartoyto koye en jii jaltal makko heccanki min kaala holɗo nannuɗa capantati e jeeɗiɗamen milliard kanko mo haala o tawi ɗo surfacturation eyyi on ma réglo e kono o saaha mboɗo sikki ko jojji ko holɗo capantati e jeeɗiɗi milliard ɗi naati ayi eɓene mbaɗa kadi eɓene gadda dossier goɗɗo yiide wonande kanko Seydou Kane omo rewira e faux usage de faux kala ko fatuno e détournement de 900 millions e ko way noon ko yettuno e kitus bon wona kitus kay jaafa ɗon ko fatuno e to banggue wonande o tottunomo exonération te mboɗo sikki en sa fo en kala ɗum ɗon o ustanoma ha laamu wodi ko usti en wallitima wemnanimo ha o wawi fuɗɗade Mouhamadou Moustapha Ba haalino ɗo e projet o nde o ari kañum hoore mum waɗino hen communiqué ministère des finances et du budget on saaha kanko omo ganduɗa ko kanko woni Cheikh Diba actuel kanko woni actuel wonno actuel ministre des finances et du budget nden woni directeur de la programmation budgétaire nden ɓe mbaɗino communiqué wadde exonération hokkude oɗo entreprise e inde AEPO Espagne AEPO EPC mbo leydi Sénégal ɓe dokkiɓe exonération fiscale donc so tawi ɓe ngari ɓe mbaɗi ɓe jiiɗi wadde to banggue damorde voilà parce que so tawi ka entreprise leydi soit ka privé walla ko noon jeeɗa koye leydi Sénégal laamu ene jogui hattanu wawde waddema exonération ko foti ummade toon to port ko foti ko poɗɗa yobde taxe uji ma o eko way noon laamu yima baade ko ɗum ɗo ko gollal fayi koye leydi Sénégal fayi koye ɓiɓɓe Sénégal ko ɗum gartam min ustanima min mbaɗanma allégé kala ko fatuno e frais ji eko way noon donc wadde oɗon 900 moɓe mbaɗata fabriqué mboɗo sikki holko fawre wonde hen 900 millions darde APIX darde DGID woni direction générale des impôts et des douanes kamɓe ne poti wadde conférence de presse noon nde oɗo fond covid 19 nde o haaloɗo ɗo ene Mansour Faye en foof nodda jeehi haute cour de justice jeehi à l'assemblée nationale humilité ji mumen itta procureur de la république waɗi conférence de presse kamɓe foof ɓe mbaɗa poursuivre mboɗo sikki ɗum ɗon e ko dossier mo poti haalde par ce que ɓeeto kam ko deux kilim baɗo no ancien ministre mo ganduɗa ko Sali Diop Dieng yiya ko 2 kilim e 200 000 francs ko ɗum woni ko rewra Mansour Faye kañum ne donc taw ala ɗo dossier ha hande waɗa hayso waɗaka blanchir e ko way noon finalement en jalti Mansour Diop en jii heccanke yalti wadde oɗo beele fotano wonde procureur de la république yalta waɗa conférence de presse pôle judiciaire financier holko fotata wonde hen darde mum laamu Sénégal hoore mum président Bassirou Diomaye eɗen gandi yeehi ha Espagne ene jeeyano e ha ko gonga o ha ɓe projet ji ɗi o yindir nden on saaha kadi ko dossier intermago ene yaltuno caɗele baɗɗanoɗe hen e ko way noon ɗum fof woodi ko yewtitino hen kono omo jogui information o te ɗum ɗo koye mandama ko cikkumi ko omo foti wadde hen édifié ɓesguji leydi Sénégal yimɓe ganda capantati e jeeɗiɗi millions ɗi milliard ɗi holɗo ɗi naati mboɗo sikki ɗum tan woni question mawɗo Abou a jarama to banggue jeeno régi to banggue Djiby Dieng wondude mo ganduɗa kañum woni Mamadou Abdoul Bokoum Aissata Guissé tawen toon musidɗo men mo mbiɗen ko howa fodanajo o wi weledemo o nani ɗen kaala enen Alassane Mbaye Thiam wonde Ndiadiane Ndiaye ko taniraɓe makko kono noon ƴetti debbo ko e nder to Fatmata Sall ɗum saabi enen e Jolof e Fuutankoɓe ɗo naatude o wingal cuusal noma o hestin ɗum Aliou Diane walla en keɓen mo Djiby Sa fente banggue régi o keɓeten ko miñi men mbiyeteɗo Maysa Siré Muttel Seck
ko sukata bange duuɓi mawɗo bange haqqille on wi ko kañum natata haala holi kanko hade yewto men hesande arde Maysa Siré Moutel Seck Maysa salamu aleykum Silimani Kurfone Sururu Bede Samba Pende Grand Yuluru Grand Pugar Musa Kur Samba Lampo Silimani Salamara Demba Usman Ali Nyob Mama Pele Chile Ibrahim Bargo Gole Silimani Salamara Aisha Kwe Antony Fayo Yuluru Grand Pugar Musa Kur Samba Lampo Sileimani Ibra Abdul Digil Fari Mara Koyara Jam Sayyid Kuru Samba Anya Pro Samba Mange Demba Mange Chilo Yaram Sileimani Ibra Abdul Mamadou Jibi Salli Hamad Jaji Kusan Ali Chalam Bamurus Wudi Orwell Kodu Burfo Suru Ben Samba Pen Brand New Grand Bugan Musa Kusan so ili bihara ajama oɗo ko Farba Maysa Siré Moutel Seck e ballal Aliou Dia en jetti musidɗo mo haali o ma en gandu hol kanko e holko haali e sembinde kala gendiyanke dawiɗo e caliɗo yaware no leñol ngol wano hanki fay hande mataw caktotoɗen ko ndeɗo toɓɓere Ousmane Sonko ina lundino ko fati tubakoɓe hen banggue ɗanni ko ardude miijo wonde révolutionnaire no Thomas Sankara woɓɓe waɓe noon wiide guranen koye men beele ne weeɓi walla ala kono noon omo ñiganno tubakoɓe omo ñiganno balle gummotoɗe toon e femi en jii ha e cakteɗe mabɓe kono baba elle o jaaɓi huccodirde jandiyankoɓe France 24 RFI no yiyandema hen eyyi ko addi fof ko en kaali haala nane Mouhamadou Moustapha Ba jaltal Ousmane Sonko mboɗo sikki yimɓe fof ciftorto Moustapha Ba duwono ɗum histoire kadi hokkimo gonga sibo en septembre 2024 kanko Ousmane Sonko nde mbaɗi conférence de presse kanko Ousmane Sonko o actuel premier ministre woni mo mbiyami min kam aɗani ko guila nden kanko o waɗani hoore makko ñawandi kala mo ganduɗa ko an aɗana ƴeewa aɗa waɗa lecture politique ka an gardinɗa ko ɓe mbiyata ko intérêt supérieur de la nation o waɗi hoore makko fergritere nde ganduɗa yimɓe ne ƴewramo ɗum mbaɗone yam kay min mbiyami ko mbaɗo ƴewram ɗum sibu ko kanko darino o yaade Ousmane Sonko e on saaha mofande nde joguino to banggue en ganda walla en gandi caggal hanki nde o haali eɗen gandi ko ɓe kalatno ko wona haydara so wona yidde gakkinde laamu mo ganduɗa ko ɓennuɗo woni Macky Sall sibu ko kanko haali ko kanko yeddi hoore makko hanki o yi ko nde o haalata ɗum ɗe o haalduno ɗum tan ko sababude belade hoore makko o haaldi ɗum kadi ko sababude wonande ko kanko woni ko chef du parti o haaldi ɗum koto banggue politique wadde nde o haalata ɗum nde o ala ko ɓe mbiyata ko des preuves à l'appui sibo heeɓi haalde o yi wonande ko ala des levier kollitoji wonande beele ɗum ɗo haw sigga ɗum o laaɓe o yanane kay ko haali ko ene woodi walla ala wadde nde ɓe kalata nde to banggue dette caché nde ɗum ko nde o namda namdal ko witno e dette caché nde o yo haaldi ɗum ko mataw ko ha nane bey laawi nayyi wadde o ala hen ko yete ko dalillaji laaɓɗi ndeke ɗum gonɗani o haalduno ɗum ko yidde tum to banggue dawrugol baade gonɗen koye dawrugol wadde an ka adversaire am to banggue dawrugol yomi tulmine tan beele min mi wawa hedde dowma sen nani haala makko hanki ko ɗum o haaldi kanko Al Amin Lo ko kanko wonno nden secrétaire général du gouvernement ko kanko yi wadde so tawi en mbaɗat hayma en ƴeewat en ɓetat ratio so waɗama kala ɓiɗɗo jibinaɗo hande tan aɗa jogini laamu leydi Sénégal temder ujunnaje nogas pourtant non no ɓe mbino Aliou Sall ɓe mbi waɗi détourné 4000 milliards ha Ahmed Aïdara kala nde ari e revue de presse mum ko ɗum sakkitorto haɓe mbaɗi diabolisé Aliou Sall haɓe iti ɗum e mairie de la ville de Guédiawaye hayso tawi hande ɓenne ko yiyete ko tan ko Yerodoro Mamadou Pati Diari Yerodoro Diallo ko kañum yiyatno Sagna Sekko wosto waari huuɗo kamɓene ɓe mbaɗi hande Sagna Sekko wosto waari huuɗo en jii vraiment puɗɗiɓe wadde régressé ko way noon so kewi Guédiawaye diwan de aha joni hande hanki hanki en paami wadde ko haalatno e dette caché ko wodani pour min babawo
Ousmane Sonko fori rewirede ko mbiyata ko diffamation moɗo mijorno hanki ha mato mi tongino ɗum mbimi o fori ko rewrede diffamation et atteinte grave à la stabilité économique de l'état du Sénégal so tawi no gonɗen koye dans une démocratie normale Ousmane Sonko pour min hande ko poɗɗo waɗede poursuivre par ce que woto holko saabi révélation ji makko ɗi seɗen tesko ko nden sa ƴeewi to banggue taux de croissance Sénégal telli ko nden aɗa wonno e pour parler hakkude ma e FMI gila nden ɓe mbi bade det caché no woodi kamɓe ɓe duttoro caggal yoɓe dokkuɓe programme kesso yoɓe tottuɓe de ko kala ko fatuno e des preuves collitoji wonande det caché no woodi sibu nden so nde ɓe mbi nde det caché wadde firtu ko FMI hoore mum ene jeeya e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗi contribuer e det caché o sibu nden Macky Sall gollottono koye FMI donc ɗum saabi ɓe mbi wadde yoɓe gaddu ɓe seɗen tesko nde premier maɓɓe rencontre e FMI waɗani booste yahani ko Macky Sall hoore mum nden ne woni toon to dowlaji dentuɗe Amérique seɗen tesko tawdi toon e Cheikh Diba kañum e omo ganduɗa ko Abdourahmane Sarr kanko Macky Sall ko kanko kadi waɗi facilité haɓe joddi e laamu Diomaye ɗum seɗen tesko e kono jafoɗa toon to dowlaji dentuɗe a haalidani ko haali wiide koye politique wonno opposant ne jogui dowa haalde won haalaluji tawa so tawi laamima haalta kan haala ɗum ɓooye mawɓe leyɗele eyyi so tawi gonɗa koye gajade ha to banggue standard uji de notation ji saaha foof nde tellina leydi Sénégal investisseur en dogui leydi ma probléme économie waɗi les champions de l'économie ɓe dogui ɓe cohama ɓe nana e dumbirɗo ha joni a wawa wadde justifié leydi Sénégal ɗo wonno ɗo 100 hande arti ha e 30% sa ƴeewi to banggue dette publique nde Macky Sall yahata nde ɓe kala dette caché waɗi ɓe gaccuno ɗo ko 116 hande eɗen jaare ha e 132% du PIB sa waɗi pays 1% du PIB ko 200 milliards sa calcule ratio 132 hokkuma 5000 milliards e ko fawi ha hande ɗo jaareɗo en kula mbete en jogorani yaade e 0 point 0 point donc ɗum ɗo foof koye jonde wotere kihiɗen nen jooɗiɗa mbaɗɗa révélation mbiɗa dette caché ne woodi te wodani beele on laamu Sénégal so tawi kay gonɗen koye dans une démocratie normale beele on ne foti woppede ne yahay haajuji mum ene yandinde leydi Sénégal binoɗo woni koye 4e sous-sol deke enen tawɗen gonnoɗen koye 10e dow leydi kanko nawi men ha 30 jeeɗiɓiru leydi beele on ko poɗɗo woppede o waɗa vaquer haajuji makko nonno welda ɓesguji leydi Sénégal ene keddi e torla beele ɗum enen poti woppide ɗum Ousmane Sonko ɗum so tawi laamu leydi Sénégal yeeɓi wadde en gonani e démocratie normale mawɗo Abou ala oto wi noon ɗaccoa pa o so tawi o ari kalon hen ina wawi haade en mbi joni ko ceerno Alassane Sall sippirtuno ko nde haytino laamu namnima e goɗɗum ko hawni hen ko o waɗi révélation ji nde waji o namdima ko yewtino e debbati gorkati o holko saabi leydi Sénégal vraiment fawi hen kuule kisɗe ko way noon an mbiyami ko min Ousmane Sonko mi anda o ala ko de conseiller mata o ala ɓattiɓema wawɓe ɓe sirlodirta wawɓe walludema to banggue hakkillaji ko way noon saaha fof kadi ciftinama mbiyamo aha de ren ɗum ɗo ko an haalno sibu durcissement o haalata ɗo nde o namda en question oyi ko kanko ko loi mo ganduɗa ɓe tawi ɗum ɗo kena bo hande e duuɓi 50 kanko ɗo o tawi ɗum et pourtant nde o yehi toon des questions ji actualité ji nde o yehi à l'Assemblée nationale pourtant o yi ko aha kamɓe koɓe mbaɗi e oɗo loi ko hay régime goto waɗani ɗum e loi sinno ɓe mbaɗino ɗum hande peno ko kamɓe ɓuuri wadde ɗum corché ha ɓuuri musde hay ko way noon sibu ɓeeto kañumen jeeyano koye wallitinoɓe debbati gorkati en hande pawi en kuule ɓurde musde te pourtant hanki o yi ko no kamɓe ɗo ɓe tawi peno so wona durcissement mo ɓeydi hen duuɓi 50 wadde firti ko haalno ko hanki ko e ko haali vraiment min e kono baba laamu Abdou Diouf tawi en ɗo debbati gorkati en gonno kono jaggano ko ala men oɗo jaggede hen laamu Abdoulaye Wade la même chose laamu Macky Sall la même chose ko Allah kalten ko leydi hen gonɗen ko joni fuɗɗi koɓe nanguira jaggede koɓe nanguira e jilwi tan ko ɓe nanguira ha hande eyyi kono ha hande eyyi kono nden kadi dabul wala ha hande en jii won debbati gorkati nano toon to haalirde ngendirde Sénégal mi yiyata ko debbati ko ɗum nanguira kadi tawa ko ene waɗanno ɗum beele woppi woppani ko Allah andi on tawa ko ala rafi o sida ana woppama heddiɓe nanguirta jomum koɓe mbiyata ko transmission volontaire
wonande aɗa wela tan a raaɓi neɗɗo ko ɗon ɗum woni crime fewde wonande ɓesguji leydi Sénégal nden baba meɗon jaggude neɗɗo ina wonno mais nden mi ligguima e enda mi liggaki enda yalla ya fomi mbimi komin ɓanggini to Kerma Sar to Tivaouane Peulh mo jiiɗa hannde go ko sababu Allah e men e Samba Aissata en docteur Ibrahima nawɗen ɗum toon haɓe dañi ndiyam ɓe dañi courant Tivaouane Peulh wona ni wano mais kono on saha tuggude nden ha ɗo gonɗen ɗo en meeɗa nande no wayi joni ni brigade de recherche Kerma Sar jaggi woni ko mbimami ko mawɗo Abou nden ala no transmission volontaire ala wi noon no hayso no waɗi nden kono yaltano kono oɗo révélation ji kam e oɗo régime no ɗum yaltiri ni e ɗum ampleur o no waɗiri ni ɗum hay régime goto ɗum waɗani eɗen jogui yimɓe lawɗinaɓe taw ko wofoɓe Allah rewɓe joguiɓe karne ina jamira yo mbat ɗum kay ɓuuri bonde dabgol so tawi neɗɗo ne joguiɗo sawroto mi wi saha kamɓe cemmintono yo yimɓe mbat ɗum jeeya joni sukaɓe ɗiɗo rewɓe jaaɓe sisiɓe ne darodi jamma so police ari no remi so joguiɗo carte o darto mo waɗa carte doga joguiɗo carte o firti ko dañi carte yo fiƴ waɗano weela ala hay caɗele goote pijowo kay ko hen daaɓowo ñaw woni e kono aɗa nden dadami jofno dogɗo holko lawol wi ɗum dog yiilo carte aɗa woofa Allah ɓe gaccuma walla jomum en jagge soke sa sukama ha ɓerdema huuɓi firti ko ya woppu ɗum walla jiiloɗa carte e aɗandi ɗum kam no wonno ɗo ko Allah ɓuranimi mi wondani Samba mi wondani Demba kono ko feeñi hikka ko kam ala hen fof ay enen jooɗiɓe eɗen kaala ala hen fof ko woni yiɗɓe men eɗen kay eɗen gandi hayto kamɓe debbati gorkati en eɗen gandi won gueɗal ngal ɓe jogui toon to ministére de l' intérieur won facilitation won organisation won eɗen gandi ko leydi hen gonɗen kono jiɗɗen yiide enen so tawi tan ko sago men enen kay goyatan koye criminalisation ɗum woni ko kalten Pape Seck Diallo puɗɗiɗo e jibi darami en ɓeɗo fuɗɗiɓe koye leydi heɓe gonno eyi eɓe gurno e ɗum beele nden ne anduno wona joni ɓe puɗɗi hen wona e nguɗo laamu lan 2024 ɓe puɗɗi hen ko wittoji ɗi kolliti ko fuɗɗiɓe duuɓi e bandumen beele laamuji gonnoɗo ɗiɗo tinano eyyi kono aɗa andi kadi kala ko jiiɗa ko nde aɗa andi ko enquête aji tan sibu sa ƴeewi fuɗo sa ƴetti fuɗo Abdoulaye Wade e Abdou Diouf e Macky Sall jogade enquêtoɓe ala ɓurno kono ɓen noon ko ɓen noon ayi wonɓe ɗo e Abdou Diouf Abdoulaye Wade ɓe kamɓe goni ɗo ha joni ko joni ɗum waɗi non wona laamu yamirta ko laamu yamirta walla ko joni laamu par ce que aɗani hunde nde waɗi ɗo fuɗɗi alay sago woda nanggaɗo enquête aji sibu sa ƴeewi guilay on nanggaɗo mo mbiyata ɗo ene mboɗo ami hay rewde indeji mabɓe ha joni ko to banggue ko ɗum mbimi brigade Kerma Sar fuɗɗinde ko ɗum mbimi jaggaɓe ha jibin ɗum ko ɗum mbimi ɗo ɓe gonno eɓe guure ɗum amen Khalifa Sali eɓe jaa hen guilay laamuji joni mawɗo Abou aɗa andi ɓen nanggaɓe ko ɗum noon rewi ɓen mbaɗa exploité téléphone aji mumen mbaɗa exploité ene kaala ɓe min gondanno ko ɗum yahata ha joni wadde firti wonnoɓe laamu Abdoulaye Wade Macky Sall ha joni ko kamɓe tan gonɗo te golle ɗe ko joni mataw kono firtani oɗo proposition de loi mo ɓe jeeyi à l'Assemblée nationale ko ɗum waɗi ɗum activé eɓe jaɓɓoɗo hoɓɓe debate gokat hen eɓe dañi hen jawdi laamuji ɗi ne ganduno won hen dokka kayitaji kono mbimi kam kalden Allah ɓurani en kalan ɗo haala wonde Samba politique Demba politique ko ngol ɗon fuɗɗi tan da brigade Kerma Sar neɗɗo o jaggama wona hande fuɗɗo jaggade beele brigade que mbimi jinmi ɗum ɗon woni ɗon nandirani mbimi en nandirani baba oɗo régime wonande oɗo proposition mom ɓe nawi à l'Assemblée nationale moɓe mbi au lieu de criminalisation kamɓe mbi ko durcissement ɗum ça n'a rien à voir e oɗo Salif Di ko procureur golle ɗe waɗata toon to mi faami kono sa faami wadde ɗum criminalisé e wasa wadde pop fawi tan ko e jaggude e kuule e sogde eyyi jaggude ɗo joni kam jaggama sokama ina wonno jaggano ko sokano eyyi ko aɗa andi aɗa aduna wonata koye yaade ne waɗa évalué mawɗo Abou ay hande en kaali guilay nangonoɓe premier e mbaɗi exploité ɓe dañi des pistes ɗin piste uji ko ɗum yahata ha joni hewɓe nana nangue kono wora jijjitende population sénégalaise kañum ne tellement kamɓe oɗo dossier ko hunde nde ganduɗa kamɓe ɓe pijiran ɗum hay résumé aji jawtuɗi kala hen tumetanoɗo andama kay kañum ko hen jeeya ko population e hoore mum ittantuno ɗum hoore mum ɓe mbarama hen ɓe duppama hen ɓe aga jiida population ñawdande hoore mum e laamu ñawda jiidano mi haali mi yiɗiyata légal Demba ɓe mbaɗi a sensibilisation ɗum ko guila 92 93 wona hande nden a nanani jagguiraɗo ɗum
annani portable mum jagga hande portable ala nde ha portable fuɗɗi kalten tan ko haala Allah wadde criminalisé e fawde kuule koye nguɗo laamu kam fuɗɗi yimɓe jagga ala ɓe mbaɗani criminalisé baw kamɓe mbaɗi ko durcissement wadde wase wadde nde kono kam neɗɗo jaggirama ɗum ƴeewama sokirama ɗum ko ɗo koye mabɓe fuɗɗi eyyi ɗum kono minne mi jaɓi koye mabɓe fuɗɗi kono minne ne jimmi yiide jimmi tan ko yen paam ɗum ça n'a rien à voir e oɗo projet moɓe nawi à l'Assemblée nationale wadde durcissement minne mboɗo andi dey sinno fuɗɗanoma guila e Abdou Diouf en Abdoulaye Wade en tanno hande koko heewi woppama tanno kaso ɗi keewi jaafoɗa yewtoɗo gasi a laaɓi oɗon jeeɓa keɗo lelwal communication en jettiɓe jarnimamaɓe en mbino ɓe jeehi Nouakchott laamogo leydi Mauritanie en dañani yaade lomtino en toon ko Abou Gaye wondude Abou Sy kam artinan ɗo Abou Gaye nana majji ari ha Tivaoune tourni fati Ngaye Mékhé fade Kébémer en jettiɓe no fewi en jarnimamaɓe Mohamed Ndim konngol ma cakkitol eyyi ko yettudema mawɗo Abou yettude dendagal bandiraɓe foof e kuuɓal jetti musidɓe men ɓe ganduɗa kamɓene lewlal communication kam ko ɗum ata e mabɓe tan do fewi no fewi en calmini musidɗo men ye Ablaye Dembélé toon to leydi France kankone abuji ɗiɗɗi so tawi kuccodiri ɗo mo welto hen no fewi no fewi no fewi en calmini mawne men mo ganduɗa ko Aboudi won toon to dowlaji dentuɗi kamɓene soɓe ndewi ɓe jippimo ko adoto wadde ko huccidde téléji mabɓe darde lewlawal communication e Pindi TV en calminimo kanko e wondi ɓe makko kala kono en salmini baba med baba Hammadi Wuddo Gaye Diop toon to leydi France kankone ko jinnaɗo men mo ganduɗa ko daro émission no fewi no fewi noon hokkude bandiraɓe aadi samedi paaɗo so hawre weleɗe Allah yo taw kadi sen garti ɗo samedi eɗen belti eɗen tuftoro victoire leydi Sénégal e Faray enen sen kay Faray ƴettude kuɓoyɗen jiiɗi kono sen kay Faray sen puɗɗima on jettama on jarnama yewtere men ko ɗo haaɗi Djiby Dieng jogui kaɓirɗe ɗe no wonde musidɓe men waɗa men arɓe janggude ummiɓe université Amadou Mahtar Mbow e maire fedde mouvement élevé étudiant en jettiɓe jarnimamaɓe Ali Sow en jetti ɗum mawɗo mabɓe o e Gordi Sow woni Gordi Hamady Yeral en jarnimamaɓe ari ɗo ko Mamadou Abdoul Bokoum koye hebloteɓe hejjiya e Aissata Guissé Djiby Dieng jogui caméra ko ɗo katen ha lawol ngol sa Allah lam ɗo jaaɓi Ceerno Hammady Diallo mo Guinée Conakry mbattaka plus 224 614 51 78 93 mbimi jehen Guinée Conakry en jeehi mboɗen toon to Guinée Conakry